Mahmoud Alhaji Khalid Mamadou Fakka Alhaji Samba Kumba Mari Hamne Boyar Jam Kudumu Almanja Sujina Yugomani Wala Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminamo on juurama on mbiyama kadi bisimilla moɗon e radio mon Kokoriko international. Ewa ñalawma hannde o kadi e bawɗe Allah ari waɗan ɗon ndeɗo yewtere ko musidɗo mon Yaya Alpha Dia e dow tawtorede musidɗo mon Manguiya Sy gandiraɗo Mamadou Moustapha Sy gonɗo to e Belgique. Eɗen mbiya hannde de ko joni jewteɗe puɗɗi en calmini Alhaji Mamadou Moustapha so worko fawde men haade men fuɗɗade yewtere nde jogoɗen wadde joni joni nde en calmini bandiraɓe heeɗiɓe foof. ɗum noon Alhaji Mamadou Moustapha so tawi a fewndima a ɓoccirnomo joni joni kono yo worko panɗa yimɓe inchallah taala. albarka jibinande maɓɓe ɗum noon Alhaji Mamadou Moustapha gonɗen ɗo koye Kokoriko international hannde kadi ko an min bismiɗo en e radio ngo ngam salmindema e juuradema kadi ɓaɗa yanana wonɗo ndewɗa e laabi kewɗi e hono ko sohla hannde yewtede ko min jiiɗi ko wadde makkoɗo amen hay sanno ko an jogui to kaɓirɗi beele kadi a laɓɓinani yimɓe holko sohlaɗo ko holno ɗum wurde hono ɗum woori ɗum Alhaji Mamadou Moustapha sa salmini yimɓeɓe namdal amen gadanal ko heewi hannde yimɓe ɗannanoɓe caggal leydi ha tengte leydi mbiyetedi France en Hollande en Belgique en e waɓe noon e Allemagne en hewɓe mabɓe hannde so tawi ɗannimo gari e ndiɗo leydi liggimo ha vacance uɗi paadimo ko ɓuuri hen hewde mi yiyata ko ɓuuri hewde e mabɓe ƴeftata avion ngaji ɗi gam ruttitade leyɗele mumen to mi anda ko gam serde mum walla ko kane ɓesgu mum ko jogori nawɗi ɗumen ko no wayi musde hewɓe mabɓe kekol ƴeftude auto ji jara auto ji mumen jalta ɗo ene France walla Allemagne walla Belgique ha jetto leyɗele ɗe jeeno foti ko Sénégal en Mauritanie en e walla leyɗele bawɗe wonde foof. Alhaji Mamadou Moussa ɓaɗa jogui ɓaɗa andi en jogui en humpito holno yarete e holno heblorte hol auto bawɗo yaade e holno chauffeur bawɗo nawde auto ummade e leydi wonadi ɗo e Amérique ndi ala e Europe ndi ha tengde Belgique an hoorema waɗi ɗum ko wona goto wona ɗiɗi wona tati Mamadou Moustapha haalnamo hono keblorto ɗon e holno yarete. eyi salamu aleykum warahmatullahi wa barakatuh. mi salmini radio Kokoriko e wonde e natɓe henne ɓe natani hen heeɗiɓe o yewtere nde gadduɗa yam ɗo hannde mami haalani hende ko ngandumi ko kadi laawol ummade ɗo e Belgique faade to e Mauritanie laawol ngol ene namdi geɗe ɗiɗi ha tati ene namdi kam sa felliti aɗa yaha e maggol ganniyeɗa moƴƴi nde tawno laawol ngol e gol waɗi caɗele ɗe kadi no gaddirɗa fof ko noon keɓirta caɗele ɗe sa nayi oto mo ganduɗa oto o wona moƴƴo no feewi ɗum so paanirima e laawol a dañat hen caɗele banggueji fof wonnoon sa yalti hankkadi nokku mo gonɗa o a waɗi ka tumuranke sa paani yaadema ha jiita garage uji ko ene fewnanma e kaalisma a dépensé hen ko heewi sa renaki tawi kulnoɗa kadi ko pour billet o sa renaki billet o ɓurtoto wondema moins cher min kam ko nawanmi ɗo auto ji ko mi jogui hen fannuji ɗi nawrimi auto ji lawolam gadanol kam ko yidde tan andude wadde tan aventure ko mbiyata ko min ganda tubankore noon no feewi
pour mbawa humpitade laawol ngol jiya kadi ko jiiɗa fof ko gandal e maɗa nde nawno kadi meccal ngal ko ngal meccalam ko ɗum tagi mi yiɗde rewde laawol he mi humpito hen ko heewi Allah waɗi mi rewi ɗo laawolam garnol jaadumi ɗo henene koye mawni amen goto ne wiye Mamma Boko woni ko ɗo e France min jaadi min ndewi laawol less kono ko min goto ƴettuno programme yaade no Allah waɗata garmi haa ɗo nder France no wiyete Orléans otam paali ɗon nde oto paali ɗon noon nafimi kam koye nawa ɗo paami ɗo mi waɗɗani bandiraɓe wonam nan ɗo ɗo Orléans ɗo mi wiya Abdoul Khalidou jangmi to muɗum ɗon gaccumi ɗon oton gartumi haa gaye belji ƴettumi otam jaami coodmi moteur complet jaadumi e mécanicien jaami haa toon pewɗum ɓinnu Allah waɗi ngol laawol ko ngol jaadumi e Mamma Boko ne taw inno yaade koye avion nde tawno Allah ne hoddiri yo min jaadu balɗe tati omo yaha ɓuri ƴewde dañde laawol avion kono o dañaani yaade Allah waɗi naye ɓernde taw min mi depani mo woni aéroport o noddimi oyi kam tokara fatam jaaden par ce que mi dañaani laawol ni woni kisa ɓeydi wel nonno mi anndano laawol kanko ko meeɗino yaade heen kanko adi kam rewde heen Allah waɗi min jaadi laawol ngol Allah newni ɗum haa newi tawno oto nde wonno min pewri ɗum haa feewi kadi minen komin chauffeur ɗiɗo alaa kam ɗum min darii tan min lelo wonaa tan daraade min ñaama hay ɗum mi heewaani min cooda tan min mbaɗa e nder oto min ɓenna ɗum waɗi e ngol laawol Allah newnani min laawol ngol min tardaani heen par ce que min gummi ɗo ko dimanche min gummi ɗo samedi min gummi ɗo samedi 20 heures dimanche lundi presque lundi o jamma hedde ɗo mardi o naatata ɗo hedde 2 heures du matin nden Allah yettini min nafso waɗi noon komin ɗiɗo sa woni gooto noon e laawol he ene moƴƴi mbasa forsude won forsugol woni won forsugol ha gooto e woto mbiya tan ɓayda ɓanndu ma ɓayda tampani aɗi tan ya continue ya walla a gongi aɗa force aɗa wiya ha jettoɗa ɗa ɗum ene wawi rokkudema caɗele tawno ɓanndu wonɗo heɓata e tampere tan sa renaki ndu jamfete sabu aɗa wawi gonga te laabi ɗi jahata ɗi laabi ɗi wona laabi kadi ɗi ganduɗa tigiri wonno garata tawa anda ɗum virus uji no mbayno leydi surtout laabi e nder Espagne o ha tengti e nder Maroc kadi no waɗi nokkuji nan toon ko laabi ɗi ko kamni filto molto ne heewi kadi koye kaaƴi ewa kadi sofereɓe ɓe kadi banggue Maroc to eɓe kamni seeɗa to banggue donnugol jamma ngol ñalawma o kam a rentot tan hay jamma one a rentot waɗi so nangue muti tan min kam ene jiirumiɓe tan kondiraji mabɓe ɗi so nangue muti kam tan ɗo wawi muddimi fof somi ari pour mi wuuro ko ɗon darto mi lelo ha wona 1 heure 2 heures mboɗa andi han kadi camion ngaji ɗi gaari dartima nde mi fuɗɗo fokkide mi yaha eyyi somi yeehi noon tan goranmi e laawol he laawol ngol noon e ngol waɗi caɗele caɗele ɗe ko laabi ɗi mi annda ko adan kam alano caɗele tawi ko gon hakkude yahoɓe ɓe e yimɓe laawol no leydi Maroc ni adan caɗele ngala hen kono joni mi annda ngal ko yimɓe ɓe keewi wonɓe ɓe mbatti dañde hunde wonɓe mbatti ɗumininde tan ha wonde koɓe keeɓi mumen ɓeydima mettude joni kam no wano ad eyyi so tawi aɗa yiiɗi yawnade jaaha tan alay saago ma wonde ko moñanɗa jomumen jaaha laawol ma saɗa yiiɗi ko jaayi sa wi noon a waddata e mabɓe ɗum ɗon tan ene haasi eɓe keewi tardindem tawa noon ko tardingol kadi bolle puuɗi tawa an tan tinata ko woni hen ko onon kamɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo ko ɗon tan ɓe jooɗi dawata ko yer jippoto ko yer eyyi e ɗum noon ceerno Mamadou Moustapha haadema yettoya toon fof eɗen calmina sohna Binta Ba Ndiaye kanko naati ɓoggol ngol to ene to Espagne e musidɗo men général Mbor général gonɗo to ene kañum e Dakar Sénégal kam fof ɓen ɗo tekki e ɓoggol Cocorico international min calmi noon
emin gandi woni hannde jewtidiɗo meɗen ko Mamadou Moustapha Sy omo haalan en sa yiiɗi ƴeftude oto ummade Espagne walla Belgique walla France walla Allemagne yaade ɗum Afrique hono yarete caɗele gonɗe hen ɗe ɗum noon min mbiyon bisimilla moon ma min dokku on konnguɗo goto mo fof min calmini ɗum sohna Binta Ba noon min calmini min juurimama dendi emin mbima kadi bisimilla ma e radio Kofori ko international ɗum noon Alhaji Mamadou Sy haadema continue Mamadou Moustapha ewa yiyati ko kala façon auto wiide Chrysler wiide Ford wiide Mercedes wiide 4x4 walla 404 walla camion walla bus hoɗen tan ko ngannduɗaa ene waawi yahde haa yettoyo yiyati otoji ɗi coodoɗon ndi ko otoji kesi walla ko otoji tan ɗi ngannduɗaa joomumen ne jogii noon jiɗi waylude holno dañirton ɗin otoji e holko ɗin otoji ngoni e son jettima toon holko otoji ɗi mbaawi naftude eyyi kañum yahooɓe laabi ɓe fof jaggi ene jogii façon ŋaji otoji nawat kala façon oto mo miijiɗa ɗo henene gonɗo ɗo e nder leydi he mbeɗa sikki hono makko yehiɗo e laawol he faade ko kono noon ko ɓuri hen heewde kam e minen kam wonɓe ɗo ɓe min nawat ko otoji ɗi ngannduɗa sa yiɗi sertude hen tan tawa aɗa serta hen wooda ko keɓɗa hen kadi kuppa biyema kadi garta won hen noon ene nawa otoji tawa nawata kadi ko oto ma a yiɗi nawande hoore ma kadi oto ma ɗum kadi ko a soodat oto ma moƴƴo nawa tuggude noon bis muɗum oto mum tokoso been muɗum camion muɗum fof ene rewɗo e laabi he ene yaha ɗeto noon ko wawi wonde fof noon e duuɓi makko duuɓi ɗi noon ne waɗi otoji nanɗo ne jogii jogo duuɓi kewɗi ko nande ko mbiyatto Renault 21 ko otoji ɓoyɗi ko otoji ancien kono wonko ɗi mbaawi taw otoji nanɗo ni taw ko nouveau ji taw mbawa ko ɗi mbaawi ko kañum won noon kañum ko gonga eɗi cuusi coon eɗi tiiɗi kadi tigi rigui eɗi tiiɗi eɗi cuusi nguleki heewa min ko ɓammi nawde ɗo otoji ko mi nawi e majji kanji Renault 21 mi nawi Pajero mi nawi Citroen Jimpi mi nawi karuji façon ngaji ɗiɗi mi nawi wayi ko Renault wayi ko Mercedes mi nawi Opel e Pajero ji ɗi mi nawi ɗiɗi 21 ji ɗi mi nawi ɗiɗi Jimpi o mi nawi gooto Mercedes car o mi nawi gooto car Renault o mi nawi gooto eyyi Opel o kadi mi nawi gooto wonɗi nawmi mbaawi duuɓi sappo nawmi ne ndaa duuɓi sappo e jeegom wonɗi nawmi ne jaara e duuɓi jeetati wonɗi nawmi kadi jaara duuɓi sappo e ɗiɗi heddi noon ko sa soodi o tan alay sago kam wooda kadi ko ƴewtuɗa heen ƴeewa mécanicien yurnanoma won geɗe kam mbawa anndude ɗum ɗo ene waawi yaade laawol juutgol walla waawa sa anndi ko poɗɗa changé heen fof canza ko woni heen muhim tan e laawol ngol ko wasde fortude nde sa forti tan ko ɗum addan ko alano heen ko won noon laabi ɗi ko kumpa mawɗo woni heen surtout Espagne goo ɗo e France otoji ene keewi ummadema ɗo henen sa ummima ɗo ɗum ko ɗo e Belgique gummotoɗo mi naata Paris somi ummima Paris mi rewa direction Bordeaux somi ari ha Bordeaux mi rewa direction Valenciennes somi ari toon ɗon ko frontiére mi faya frontiére direct frontiére Espagne somi ummimi frontiére Espagne kewnomi rewde ko hedde Madrid mboɗo wawi kadi rewde dow Madrid sa tawi to e Madrid noon ndewata kadi ko direction Malaga sa ari e Malaga faya kadi direction Algeciras e ko min taccirta aɗa wawi wasde rewde e Madrid kadi ndewa oga banggue hakkude muɗum e frontiére Portugal natoroya direct Algeciras ɗum ko direct to wuroy to min joltata e batoji ɗi ko ɗon natirta sa ummima ɗon naata e Maroc wone sa naati hen gardotoɗa ko Tanger o sa ummima ɗon faya Rabat faya Casa sa ummima ɗon faya hankadi Marrakech sa ummima Marrakech faya toɓɓa to enen Dakhla no gardotoɗa toɓuɗi ko ɗum ɗo direction Ayoune yaltata so yalti noon
ɗum woni on woni direction paade ko direction dahla laawol ngol ɗon